hande mi do fala o yewtude do fi hunde jokkande ka kodoli men do gila nebi gila fewndo mamiraabe men hunde no jokka ka kodoli men do wi'a ko teddingol ko jiwe dum ko hunde wonande wadede do ko no e wattanali ila taski en taski de moje anduden si tay kambe dum don do wondani be kono en taskaaki anduden si tay kambe dum no wondani be newende si tay dum no hawrani be kambe ene samba anga fala jiube membe yo mutire namu ngutawrude mawbe membe e manta sorobe membe dum falda yo bonange ene mawbe membe no fewje nay ko mojjantaay joni si tawi woni ko mamiraabe membe makani e wo ko dum wadete min kadi joni jango mi immo do bimbi law fara beti wetani mi yalta ka hodo do mi inna e ko honno min na joni ko yo worbe ben fo wadu robuji samba est-ce que a fetali fetere bura yettugol hunde farla neddo hara anda si dum no mojjani fetere bura dum daro samba no mari gonga wojjere de en anda ko hella on to ne wawe iwrande en mi anda dum no wawi iwrude ka e koldi ma dum ka teddungal ma e suba gongol yo no ngala do inde jogo ngata bi inde mena fay ko bari ko wadi ko sabu an hida hani weltade hara wana ha goddo wawlana ma dum hara ko an andani dum hore ma ko fiw dum wadi mi wawlana le ma ene ila sikku de wobe sanza mi joji mabbe di mi andi dum do welata fi kono mi andinai on tun hunde wotere moƴƴere no way wasi a tuti leggal kono ngal mawnirta non andirten nafa maggal mi watti dum e sokeje ma on